alhamdulillah rabbil alamin Abou Sadou Coumba jasor naji so jeno jom jikke jibinan ne jeno tawɗo ndimagu dimam mbino a ɓorni ñeeɓe ma wutteje maɓɓe te heddiri wutte ma holno woni on wutte dima koɓe tawɗa o galle Sadou jeeri e koso muñɗa ɗama nene ma hon nene Fatima Ly Belal e tawno ka keɓɗo barke nenna keeɓi barke e galle bamma e min cimtata ɓiɓɓe fulɓe gila jeeri ha kay waalo e tawno min jooɗi ko jonde weltare Abou Sadou Coumba albarka min dutta kadi min mbi albarka eɗo galle ema ñeeɗe naalankoɓe berkinorto rimɓe hedde sagoji maɓɓe min ñaago jomen jompaɗe bawɗe yo juutu sabu siɗi juuti ko ɗum barke nafoore Abou Sadou jeeri tan jeeri demma ndim saare mammaɓe alhamdulillah rabbil alamina onone goyoji ɗi jiɗatime goyowa hawloji ɗi kawata kada malla galle miskino nguuroji ani jaatum kala ne maaliki cammali ɗon